وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب المفقود. للفقد أحوال، فالأولى فقد زوج بأرض المسلمين عد. إن رفعت للمسلمين أمرها أو قاض أو وال به أجلها أعواما أربعا ورقا نصفا من بعد تلويم وبحث كشفا. ثانيها مفقود أرض الشرك زوجته تبقى بغير شك 70 عاما مدة التأسير من سنه كزوجة الأسير. الثالث المفقود في وقت الفتن بين ذوي الإسلام أو كان زمن طاعون أو منتجع إلى بلد طاعونها قد زاد فيها وانعقد، زوجته تعتد حين انفصلا الحرب والطاعون عنهم انجلى. الرابع المفقود في حرب وقع ما بين إسلام وكفر وارتفع، تعتد بعد الكشف عنه الحرة عاما وذات الرق منه شطرة. وعدة الأربع كالوفاة إن دام إنفاق على الزوجات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurminan mo, o addani en dambugal ɗo, wiingal babul mafquudi, dambugal hattaaɗo, woni mutuɗo. Neɗɗo majjuɗo ni, anndaaka ko honto o woni, ko honno o woniri, o no wuuri, ka o maayino. Anndaama ɗo ko haa nokku kaari, ko ɗon o sakkita naneede innde makko. O ɗo no jogii ñaawooje, ɓe addoya ñaawoore makko ka ndondi. Wano on no waawi mo o gasta ronude maaya e ɓaawo makko. Innen ben makko maaya e ɓaawo makko. Kanko o yahi, o sakkitaama naneede ɗo telen Algérie, kono fii makko deƴƴiino. Alaa kay humpiteede. Maa ko Libi. Maa o yooli, o ƴawno e laakun, inna laakun kun yoolike, woɓɓe lumboyi, woɓɓe lutti. Mo o gasta ronude non maaya. Jooni, en kontay mo ko e mayɓe ɓen o jeyaa o ronata, kaa ko en kontay mo ko e wuurɓe ɓen o ronay. Ngal dambugal no aroya. No waawa kanko tigi jooni, jiɓe, ene o maayi jooni, yo jawdi makko ndin yo rone. Kaa ko honno ngal dambugal no aroya ka dambugal fii ndondi. Kono ɗo ko o addani en ngal ɗo ko fii sonnaaɓe. Si tawii mo acci sonnaajo, kanko o ɗo mutuɗo, fii muuɗum ronka anndeede hannde kadi. Ko wurɗo kaa ko mayɗo. Ko fii on ɗon o woni e yewtude ɗo, o addi alhaaliiji nayi. Ko heewi kon, fuqahaa ɓen ko ɓe addata ko alhaaliiji ɗiɗi. Ɓe innay ko alfaqdu alghalibu fihi salama, wal faqdu alghalibu fihi alhalak. Ɓe innay ko neɗɗo mutuɗo, e nokku ka tawata ko ɓura tanƴineede ko huunde waɗaama. Ɗon tigi muti e leydi, nde leydi ndi gere alaa e waɗde e mum, rebel alaa e waɗde e muɗum. Nanaaka toon tremblement de terre no waɗi. Nanaaka tanaaji no waɗi toon ko wari yimɓe buy. Eyi, jooni wano e dowriiji Senegal ɗo, ma mutiritelen Sierra Leone ɗo, ma Liberia, leyɗe ɗe annduɗaa ko ɓuttu tun woni e muɗum. E innay ngol mutugol ɗon ko ɓuri jaalaade e muɗum ko wonde imo e jam, imo hisi. E ɓe inna al-ghayba aw il-faqdu al-ghalibu fihi al-halak. E mutugol ngol tawata fayda ko ɓura tanƴineede, on tigi o lutti, o maayi. Tawi ko leydi ndi rebel woni e muɗum, yimɓe no nane tun no waree, jamaaji, jamaaji. Bombuji no yana e hoore yimɓe, wara. Ma nanaama toon, leydi ndin dimbike toon, yimɓe buy maayi. Ma nanaama, yani woɓɓe arii ɗon, hetti leydi ndin, wari haa hetti leydi ndin, ɓe laamike. Sifa wano ɗum, si neeɓi, neeɓi, humpitaaka fii makko few, innete haa no gasa oɗo kadi o yaadi e yahuɓe ɓen. Kono kanko o naa non o sendiri ɗo. Fuqahaa ɓen fayde ko non ɓe sendirta. Jooni, no wayi wo, no wayi jooni, si tawi oɗo no acci sonnaaɓe, ɓen sonnaaɓe ɗon ko haa honde ɓe habboto? O wi'i ɗo, lil faqdi, no woodani hattegol, ahwalun, alhaaliiji. Ɗum ko mutugol khabaru muɗum taƴa fes, ronke humpiteede fii muɗum. Ene on nanii fii kaariijo o, gila rowani men nanaali innde makko. Men annda, men nanno ɗo o yahi haa nokku kaari, kono hannde kadi men annda o feƴƴii kaa himo ɗon, himo wuuri, kaa o maayi, men annda. O wi'i ɗum no mari alhaaliiji. Wi fal uula, alhaali arano on, faqdu zawjin, ko mutugol moodibbo, accuɗo ɓeyngu. O muti bi ardil muslimiina, e leydi julɓe. Yani ɓeyni ndiro ɓeynta al-ghalibu fihi salamatu, ko ɓuri e tanƴineede ko wonde himo e jam, wonde humpitaaka tun fii makko, kono o maayaali. O waɗi ko leydi ndi gere alaa e mum, leydi ndi ɓuttu woni e muɗum. Addu, ɓe konti kamɓe karamoko ɓen, in rafa'at, si sonnaajo on towni, naɓi, lil muslimin, wonde julɓe ɓen, amraha, fiyaake makko, aw qaadin, maa ko ka ñaawoowo on, o naɓi fiyaake makko on, o wulliti, aw waalin, maa ko lanɗo on, bihi, sabu hattagol moodi makko, ajjalaha awaman, yo waɗan mo lajal duuɓi arba'an, ɗi nayi. Wa riqqan, si tawi ko jiyaaɗo, nisfan, feccere ɗum. Ɓe wi'i si tawi moodibbo o muti e leydi julɓe. Jooni, kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe inni ɓeyngu makko no waawi wullitaade e julɓe, yaha almaami maa mawɓe gorol ɓen, inna ha, min moodi am mi anndaa fii makko, bi o yalti ɗo, men humpondiraali, wonaa dépense, wonaa mi humpita ko, mi anndaa ono wuuri maa ono maayi. Jooni, wallee lan. Maa o yaha ka justice, ka ñaawoowo on tigi, o porta plainte ton, moodi makko yaltirii ɗo ni, o sama kala, kono anndaaka ko honto woni, humpitaaka few. Maa ɗum waali, nama waali ko lanɗo on, imma ko lanɗo teri teri on, maa ko gouverneur on, maa ko ka mairie, maa ka gendarmerie, maa ka police, ɗum ɗo fof no ƴetta waali. O naɓa ton fiyaake makko on, o wullito. Fii ko o humpitaaki moodi makko kon, ko habaru taƴi hakkunde makko e moodi makko kon, ɓee ɗoo ɓe waɗa mo lajal. Ajjalaha, yo waɗan mo lajal, yo waɗan mo délai. Jelu arba'ata awamin, duuɓi 4. Ɓennu jooni, habbo ɗo duuɓi 4. E nder ɗi duuɓi 4 ɗo, yen tefude. E jooni en ɓeyde landaade. Leydi haa ka o sakkita naneede fii makko ɗon, etete nele ɗon, woɓɓe immine ɗon ko yaha tefa. Neɗɗo amen no arno haa ɗo, kono ko ɗo men accitinande fii makko. Awa, si tawi woni ɗin lebbi ɗo, ɗin duuɓi ɗon 4 timmi, fii makko humpitaaka, ɗo haray ko yo debbo on eddino, si edda on timmi, o okkitire faalaaɗo heɓike. Si humpitaama fii makko e nder ɗin ɗon lebbi, e nder ɗin ɗon duuɓi 4, ko imma humpitee mo wuuri. Kasi ɓeyngu makko ko ɓeyngu makko. Jooni, aray ko yo yeete jooni ko imma arta wonda e ɓeyngu maaɗa, ma naɓa ɓeyngu ma ka wonɗa ton, ma accita. Si humpitaama o maayi, ɗo aray ko ɓeyngu makko ko yo heyno. E si humpitaama o maaygol makko fewndo ka o maayi ɗon, on tumaati heenagol makko ngol fuɗɗo ɗon. Si humpitaama o maayi no neeɓi, timmiino jooni lebbi 4 e balɗe 10, ɓeyngu makko ƴawiino keyngu. Wonaa be keynguujo on, o annda moodi makko maayi, o anni yo jooni o naati e keynguyaagal. La, ko dumunne wonoowo hakkunde ka gorko on maayi ɗon heɓi lebbi 4 e balɗe 10. Ɗum woni debbo on no anndi, on debbo on annda. O wi ɗo, "Wa riqqan nisfa", o wi, si tawi non ko korɗo, ko feccere ɗum ɗon, ɗum haray ko duuɓi 2. O wi ɗo non, "Min ba'di talwimin", ɓaawo muññaneede, "wa bahtin", e ɗaɓɓutugol, "kashfa", huncugol, ɗaɓɓita, eto no anndira fii makko. Na wi'ugol tun sonnaajo on, "Awa jooɗo habboɗaa ɗon, fanka bude." Haray no haani ɓe wullitaaɓe e muɗum, ka ɓe immo ɓe daro, ɓe nulondira, ɓe ɗaɓɓita o, ɓe annda o himo wuuri, kaa o maayiino. Ko honto o woni? Kaa o nannga o joga. Haray ko ɗum. Kono si tawi woni ɗum ɗon, on dumunna ɗon timmi, huunde ko humpita alaa, haray debbo on ko yo eddino, si edda on timmi, haray mo waawa okkitireede. O wi, "Saniyuha", ɗimmo on e hattagol ngol, "mafqudu ardi shirki", ko neɗɗo mutuɗo e leydi shirku, leydi heeferɓe. Ko e leydi nanaama, o yahi e leydi, ndin leydi ɗon wonaa leydi julɓe few. Ko haa ɗon fii makko humpita, anndaama dow o hewti e ndin leydi ɗon. O wi, "Zawjatuhu", sonnaajo makko on, "tabqa", heddoto, "bi gayri shakkin", ko aldaa e sikkitaade, "70 aman", duuɓi 70. "Muddata ta'siri", dumunne sattugol, satteende no ani ta'sir, asara, ko ɓuri sattude kon, ko ɗum ɗon ɓuri sattude edi ɗiɗa duuɓi 4, duuɓi 70. Ɗo non min sinnihi, ko e duuɓi makko ɗin kanko, wonaa ɓorde ka debbo on wullitii ɗon, o habboto duuɓi 70. Ko ɓorde oya jibina, gorko mutuɗo on, si en wii jooni ko o mutiri, ko mo duuɓi 60 muti. Tan debbo on ɓeyngu makko, jooni ko o muti ko e leydi ndi wonaa julɓe. Maana wi'en ko leydi gere. Ko duuɓi jelu ɓeyngu makko habboto? Duuɓi 10. Si ko mo duuɓi 65, ko duuɓi 5. Si ko mo duuɓi 68, ko duuɓi 2. Si ko mo duuɓi 20, duuɓi 50. Wano non non, ko non kamɓe ɓe wiiri. O nandini, o wi'i, "Ka zawjatil asiri," wano sonnaajo mo moodi mum nanga mo, ayɓe ɓen nangi moodi muɗum. Innama ɓe yaano ka gere, kono ha kanko oɗo kaarijo ɓe waraali mo, kono ɓe yaadi e makko. Ɓe nangi mo kamɓe, a heferɓe ɓen, ɓe nangi mo, ɓe yaadi e makko. On non tawi no accuno ɓeyngu. On non kadi ɓeyngu muɗum ko hawa honto habboto, ko haa kanko nangaaɗo on o heɓa duuɓi 70 ɓorde o jibina. Allah wallu ɓeyngu makko ta fewndo ko nangete ta ɗum fayda timmi. Tawi jooni ko mo duuɓi 30 nanga. Innama jooni haray ko e debbo habbono kadi duuɓi 40. Watto e 30 fiyo timmu 70. Ɗon haray lorrano e muɗum. Wonugol, debbo on o habbinegol duuɓi 4, ɗum ɗo sahabaɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓen, ko ɗum ɗo ɓe ñaawi. Wasi Imam Ahmad o wi, "Ma ajidu fi nafsi fi zawjatil mafqud, wa qad hakama bihi arba'atun," sikki arba'atun aw sittatun min anfusi sahabati ridwanullahi alayhim. O wi ɓernde nden sikkitaaki, ko yahata wa nayo ma njeego e sahabaɓe Nelaaɗo, ko ɗum ɓe ñaawi. No e maɓɓe Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Amma ɗi duuɓi 70 ɗo, ɗiɗo ko yaadata ko fi ronugol mo ngol. Ni ronugol mo ngol, jawdi makko ndin, ɗum ko huunde feere. Sonna makko ɓe o acci ɓen, haa ka ɓe waawata muññaade ɗon, ɗum ko huunde feere. Ko ɓuri yaadude e qawaidul Islam, fi ittugol lorra, ko sonnaajo on, si o wullitike, o wi'i, "Ko haa ɗo mi waawi wonde e ɓaawo moodi am. Mi waawata muññaade hannde kadi, si feƴƴi ɗo, miɗo waawi muññanaade nder duuɓi 2, e nder duuɓi 3, e nder duuɓi 4, e nder duuɓi 5, e nder hitaande. Ko haa ɗo mi waawi muññaade." Ɓuri sellude kon, si ɗum ɗon timmi, ko e ñaawowo on heɗu dewgal ngal hakkunde maɓɓe, o eddi noon, si edda on timmi, e yi'aama faalaaɗo, o okkitira. Heddo noon jawdi makko ndi, taɓan ɗo heyna edda, ko edda acciteede o eddinoto, na edda mayreede. Heddo noon jawdi oɗo, ndin koye ndi mare taw. Haa hewta e zamanu mo felliteten fayda oɗo wuura. Ma ñaawe, ñaawowo o ñaawa wonde oɗo, hey, hay so mo wuuri hannde kadi enen en kontimo e mayɓe ɓen nani. So heɓi an duuɓi 80, 90, maana yirde makko nden fof way lannino. Hannde kadi o mara goreejo ɗon, ñaawe wonde oɗo o maayi, jawdi ndin sende. Kono no haani sendirgol hakkunde ɓeyngu makko e ronugol jawdi makko ndi. Haqiqa, fi kala fuqaha en woɓɓe go ɓe sendiraali kono no serti. O wi, "Athalithu," tammo on, "al-mafqudu," ko hattaɗo, "fi waqtil fitani," e waqtu ko fitinaaji woodi e mum. "Bayna dhawil islami," hakkunde joomiraaɓe l'islam ɓen tigi, hakkunde julɓe, fitinaaji no waɗi. Maana guerre civile no e leydi ndi. Goɗɗo muta ɗon. Ma gereeji no waɗde hakkunde leñol e leñol, hakkunde leƴƴi. Ma ko leyɗe julɓe ɗiɗo nangondiri. Ɓe waɗi gereeji piiro. O wi, "Aw ma kana," mutugol ngol wona zamana ta'uni, zaman e nawnaaje warayɗe fayda lanna yewa. Ta'un, ko Ɓe aslan ta'un ko wowru, ko ko unata. Jooni non nawnaaje ɗe tawata si ɗe ari fayda ɗe gaynay, wano covid en, wano nawnaaje tawata fayda ɗe nangi ɗe waray leyɗe fof wi'e ɗon to, tamo yaara telen ton. Wonɓe ton ɓen tas iwton yaara nokku goo. Ɗe wi'ete ta'un. Ma hara ko e fewndo ɗum, on tigi muti. Aw muntaja'un, maa ko egguɗo yahi, ila baladin, e leydi, ta'unuha, nawnaaje raaɓayɗe mun ɗen, qad zada fiha, ɓeydike ton, wan agada, metti fii. Ɗiɗo alhaaliiji ko gere fewndo fitina wonɗo hakkunde julɓe, maa ko nawnaaje warayɗe yewa. Ko e ndin leydi ɗon on gorko muti. Maa o iwɗon o yahi e leydi, nana non sifa ɗen nawnaaje ɗon, e yaltiti e ndin leydi ɗon, wari yimɓe buy. Ɗiɗo alhaaliiji tati, o wi'i, "Zawjatuhu ta'taddu hina infasala al-harbu wa ta'unu anhu munjala." Ɓe wi'i, "Oɗo si mo accino ɓeyngu, ɓorde ka gere on lanni ɗon, si gere on wonino hakkunde ko guerre civile, yehi haa piiraama wona duuɓi 2, duuɓi 3." Moƴƴintinnaama, innaama jooni gere on lanni hannde kadi. Alhamdulillah. Mo bee jooni o ɗaɓɓutu yimɓe muɗum, wuurɓe ɓen. Ɗaɓɓitaama kanko, o yiitaaka few. O sonna makko yo eddino. Maa o ka nde nawnaare re'aynde, ka nde ari ɗon, tawi himo ɗon. O muti. Woni haa nawnaare nden wi'aande lanni, jooni ONG ji ari, addi lekkeele, ñawndaama, jooni alhamdulillahi, luttuɓe mum ɓen lutti, kono nawnuɓe ɓen hisi, ɓeero nawnuɓe ɓen kadi no anndaa ko nokku kaari ɓe waali. Yahaama ka nawnuɓe waali ɓen o yi'aaka. Kam ummayɓe ɓen to o yi'aaka. Ɗaɓɓitaama nokkeeli fof o yi'aaka. Kono jooni, alhamdulillah, jooni nawnaare nden maîtrisaama. O wi'i ɓeyngu makko ko yo eddino fewndo ɗon. Ko non si ko e leydi goo o yahi, o hewto e ndin leydi, anndaama o hewtii ka leydi ɗon, tun nden nawnaare nde déclenchike ton. Ɗon kadi si yahi haa nawnaare nden, fii mun deƴƴi, fii makko humpitaaka, yiitaaka fes. O wi'i ɗo kanko, haray o sonnaajo ɗo, haray ko yo eddino, edda honɗum, edda mayreede. O wi'i arrabi'u, nayaɓo on, almafqudu fi harbin waqa'a ma bayna islamin wa kufrin wartafa. Ko gere yanɗo hakkunde julɓe, hakkunde l'islam e keferaagal, hakkunde julɓe e ɓe wonaa julɓe. Piiro waɗi, tawi nde kanko himo tawa e yahuɓe ɓen ka gere. Piiro yaa ton haa gere on acci. Daɗuɓe ɓen arti. Kanko o yi'aaka e daɗuɓe ɓen. Humpitaaka o jeyaama e nanngaaɓe ɓen. O yi'aaka e fure o, e fureeji ɗin. Oɗo, o wi'i, ta'taddu, o eddinoto, ba'dal kashfi, ɓaawo ɗaɓɓutugol wiƴƴito, anhu, e makko, alhurratu, kanko debbo dimo on, aaman, hitaande, wa dhatu riqqi, joomiraawo njiyaagu, minhu, e ɗum ɗo, shatra, ko feccere muɗum, ɗum ko lebbi 6. O waɗay, o eddinoto, kanko debbo dimo on, o eddinoto hitaande. Ko honɗum ɓe waɗani hitaande? Ɗo ko hottagol. Naa dalil hay nokku. Ko tawde ko ɓuri heewde kon, si geeru waɗi hakkunde yimɓe, si woni hitaande timmi, ɓorde gere on darti, haray ko nangaaɓe, haray anndaama ɓee ɗo ko nangaaɓe, a meɗen nangani on haa saaba kaari ɓen hino nokku kaari, hino listi maɓɓe on. Si en wattitay hakkunde nangaaɓe e nangaaɓe, awa. Si ko waraaɓe ko heewi kon haray anndike. Ani hitaande ko dumunne juutuɗo mo tawata e nder ɗum ɗon waawoto anndaade mayɓe ɓen e nangaaɓe ɓen e mutirɓe nii ɓen. Kono na wondema ɗum ɗo no jogii dalil tawata ko bee ɗum ɗo tun. Maana sonnaajo on no waawi habbaade, fannin himo waawi habbaade. So waawi habbaade hitaande, bisimilla. Si ko duuɓi 2, ella o alaa. So o wii kanko o waawataa muññaade ɗum fof, lebbi 6, o wii kanko o waawataa jooɗorde ɗum hannde kadi, haray ko o ɗaɓɓi kon ko yo jonne. Ko yo ñaawe, imma en waawaali ñaawugol wonde moodi makko maayi, kono ñaawen kan helen dewgal ngal hakkunde maɓɓe, o eddino edda acciteede, so o wii moodibbo gorko faalaaɗo mo, o ƴetta mo. O wii, "Wa iddatul arba'i kal wafaati." O wii, edda ɓee ɗoo nayo no waawi wa edda mayraaɗo. In daama infaaqun, si tawii duumike dépensugol ngol ala zawjaati e hoore sonnaaɓe. Ɓee ɗoo lintaaɓe ɗoo, ɓe tawata e moodi on tigi muti e fitina yanɗo hakkunde julɓe warindiro, maa ko covid, maa ko nawnaaje hulɓiniiɗe, épidémie, ko ɗum yani e leydi ka o woni ɗon. Ɗum lannoyi fii makko humpitaaka, maa o yahu e leydi ka ɗum woni. Nawnaare nden nde muti hannde kadi, kono fii makko kanko humpitaaka. Maa ko gere waɗɗo hakkunde julɓe e heeferɓe. Gere on gasoyi, fii makko humpitaaka. O wii ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe moodi muuɗum, ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe moodi muuɗum mutiri e o alhaali ɗoo, e edda maɓɓe on ko edda mayregol. Maanaa ko lebbi 4 e balɗe 10 wonande dimo, no jumhuur yaari non, si ko korɗo, lebbi 2 e balɗe 5. Ko ɗum non woni ko ɓe eddinoto. Tawi jooni si en ari, en o eddinike o edda ɗo haa o gayni. Foti ko ka o wulliti to o anndi ɓaawo, e wii o wulliti. Debbo on wulliti, o jonna délai duuɓi 4. On délai timmi. Ñaawoowo on wii helii dewgal ngal. O naa fii mayde wona. O heli dewgal ngal. Debbo on eddini edda on timmi. Goɗɗo goo jombi mo. Ɓaawo goɗɗo goo jombi mo, woni ɗon seeɗa tun o yaarti. Jaka e mo wuuri. Hombo e maɓɓe handi e o debbo? Jooni debbo on heɓi moodibbo ɓe ɗiɗo, moodibbo arano on e moodibbo ɗimmo on. Ka Maalikiyankooɓe, ɓe yaari kamɓe wonde si tawii ɗimmo on wattii mo e suudu, haray o laawike arano on hannde kadi. Jooni, alhamdulillahi, ko haanano ɓuuɓugol kono yoolike. On ɗon laaworii mo. Heddii, si arano on ƴantii mo teŋe ko wannoo kon, kanko ɗimmo on, yo joltu mo teŋe on kamɓe de. Tawi biti heɓataako e jolɓe ɗin kan artu. Kono ko ɓuri sellude kon, woni ɗimmo on wattii mo e suudu, woni wattaali mo e suudu, si gorko arano on ari, ko kanko suɓintee hakkunde hettugol ɓeyngu mum, rambuusa oya teŋe ko o waɗi kon, e muññanagol mo ɓeyngu makko, hetta teŋe ko o wannoo kon. No ari e nas hadis wonde si tawi debbo gooto, worɓe ɗiɗo njombi ɗum, haray ko arano on jeyi mo. Sabu ko ɗon woni dewgal pellettiwal ngal, ngal ɗa waɗa no tanƴina wonno o maayino, wonno jooni non mahaama e hoore on wonno, taw o yija ka non on wonno ɗum wonaano. Haray ko firte, al khata'ul bayyin yusahhah. Faljere feeñude ko nde sellintini, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. E ɗi alhaaliiji ɗo fow, tawi gorko on arti, tawi jaka o maayaali, aray ko yo suɓine hakkunde hettugol ɓeyngu makko, rambusa oya tege ko o waɗi kon, maa ɗum muññagol ɓeyngu muɗum few, e hetta tege ko wanno kon. Ɗum ɗo o addi ko yowondiri e ɓeyngu, e gorko mutirɗo ni e ɗi alhaaliiji ɗo. Wi'uɗen, no hatonjini e lanndagol feere debbo. So waawi habbaade no fuqahaaɓe en wiiri ɗo ni, yo habbo. So tawi o waawataa habbaade few, en wi'i en, o anndi fuqahaaɓe en ɗo kadi woɓɓe no wi'i, si o jooni moodi makko muti, o wona jooni wona duuɓi 3. O yaha non o wullitoo ka ñaawoowo, mo inna moodi am mutirii ni, mi alaa dépense, mi alaa moodi, mi alaa e huunde, miɗo accitiraa ɗo ni. Jooni mi ronkii jooɗorgol ni. Fuqahaa en wi'i ko ɗon o waɗantee délai mo duuɓi 4. Ɓaawo wi'i o ronkii, wi'on kadi duuɓi 4? A'a. Woɓɓe inni o, ko ɓorde ka moodi makko yahi ɗon, muti ɗon, ko ɗon fuɗɗetee ɗin duuɓi 4, ko ton ɗi fuɗɗetee konteede. Sinda ɗon, tawi jooni hari heɓii duuɓi 3, o ari o wi'i o ronkii, jooni en waɗanii mo délai duuɓi 4, ɗii duuɓi 3 to kontete. Awa, on ɗon prison, tawa on to prison nul. Prison ado ñaaweede, ko ɓen ɗon kon prison ado ñaaweede, ɗum ɗon kontataake, ko ɓorde ka on tigi ñaawaa ɗon, so wiyaama ko duuɓi 5, ko ɗon fuɗɗetee konteede. Laa, ko ɓorde on tigi naati ka kaso. Idan oo ɗo, ko ɓorde ka moodi makko yahi ɗon, ko ɗon fuɗɗetee konteede e duuɓi, ko o wi'i, ko sahaabaaɓe wi'i kañum duuɓi 4. Ɗin duuɓi 4 yo fuɗɗe kontegol ɓorde moodi makko muti. Habaru makko accita anndeede. Na wiide ko ɓorde ka o wullitii ɗon. Ɗum non woni ɗuytugol lorra ka. Si tawi o non o woni, o wi'i o wonataa ɗin duuɓi 4 few. Ko goonga ko sahaabaaɓe goy waɓe nayo. Sayyidina Umar kon, mo jeyaa e ñaawooɓe ɗum ɓe. Kono alhaali sonnaaɓe no seedi. Ɗo ɗi sonnaaɓe ko waawɓe muññaade e ɓaawo moodi muɗum duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, tawa ko dérange ɓe kon defataa ɓe yanoygol e ko harmi. Kono si o wi'i, min mi waawataa wonde e ɓaawo gorko few, ɗo ko imma wa imma. So sennda lan e oo ɗo, awa do haray ko yiɗon wo haray ko ɗum woni nder ton. Oo ɗo no waɗɗi yo ñaawoowo on yo helu dewgal ngal, debbo on eddino, si faalaaɗo heɓike o okkitine. So okkitiraama non moodi makko ari, arta ka wi'noɗen ɗon, moodi makko si suɓike hettugol mo, so tawi waɗa yiidi e makko, moodi makko suɓike hettugol mo, o hetta mo, o rambusa, o waɗa teŋe ko o wannoo kon. Si moodi makko muññike, o jonite teŋe on. Ɗum ɗo huwa a'dalul aqwal, huwa a'dal, huwa ma yatamasha ma'a qawaidi shar'i. Nder ko mi anndi kon, fii kala nawande makko yimɓe buy ko wowli ɗum. Yimɓe ndaarooɓe, ndaarugol ka maslaha, ko maslaha on ndaara ko ɗum ɗo, aray ko ɗum ɗo woni toon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko wonno e gollude kon, o yaafo en ko wonno e faljude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Taa noon aɗa jogii sonnaaɓe ɗiɗi. Sonnaajo gooto jogii o, taa sonnaajo jogii. Ɓen ɗon, on bajjo ɗo, suka on feƴƴini. Suka on? Suka on feƴƴini. Sonnaaɓe ɗiɗo. On sonnaajo on jogii gooto. Taa sonnaajo on jogii. Kamɓe noon nayi ɓe okkuno ley. Ani ko ɓiɓɓe ɓen okkuno ɗum? Jooni, on faatiiɗo ɗon, jooni ko ɓe nayo okku ɗum leydi ndi. Leydi ndi watta pecce nayi fotayɗe. Kamɓe wurɓe ɓen, mo bee hen ɗo kummum. On faatiri ɗon, geɓal makko ngal gasay ɓe ronde ɓen hen ɗo, ɓay si on tigi okkaama, o jaɓi, haray woni jeyal makko. O waasi ko kanko soodanno hoore makko leydi ndin, maa ko kanko faggitani hoore makko leydi ndin. Ɗo haray, kum geɓum makko ɗo wiyataake ɓay o maayi jooni, ɓe ɓeyda luttuɓe yo ɓe senndu. La, geɓal makko ngal, ngal hen ɗum ittete ɗo. Si tawi yum makko no wuuri, e gasayɓe mo ronde wo ɗo, maa yum makko tun koy jeyi ndin ɗon leydi. E ben makko wuura ka, ben makko wuura. Jooni bappa no wuuri, maa ɓiɓɓe bappa no wuuri, maa jooni hay ɓeeɗa baaba gooto makko, hay ɓen fof no waawi ronude, ɓen fof ko ronayɓe. Jooni ndaarti ko homɓe gasta mo ronude, yum makko, tahere o ƴettaali, o mara ɓiɗɗo, yum makko ƴettay e tataɓal jawdi makko ndi. Ƴettay tataɓal on teere ɗum, tataɓal ngal. Ngal tataɓal o tungal gasay ɓe ronde aasibotooɓe o hen ɗo tataɓal ngal. Faamike ka faamaaki? Jooni himo acci ɓe, ɓen ɗon ko ɓe, ko baaba gooto makko o acci. Baaba gooto waare. O accaa neene gooto, baaba gooto. Ni gorko, ni debbo. O alaa baaba. Jiwo. Neene gooto, baaba gooto, jiwo. Voilà. Jooni on neene gooto, baaba gooto makko jiwo, on ƴettay feccere jawdi makko ndi. Yumma makko ƴetta jeegaɓal, ɓay mo mari siɓɓe buy. O mari baaba gootooɓe, o mari on ɗon jiwo neene gooto, baaba gooto. Yumma makko ƴetta jeegaɓal. Jooni jawdi feccete, teere ngo feccete pecce jeego. Yumma makko ƴetta ɗon gukku, un sixième. Banndiraawo makko on ƴetta pecce tati. Lutti pecce ɗiɗi. Ɓen ɗen pecce ɗiɗi, ko baaba gooto makko ɓen jeyi. Ɓe o kafutunoɗa. Shukran.